bandiraɓe sehilaɓe toɓiraji jol sar jamhire mon hande ko ñalawma aset awdi ko sappo lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal pular titruji men ɓuɗɗi mawnude ko toon to Washington guidoɗen e tugnadi kadi ko yalti e CNN hono kanko administration makko to kanko Donald Trump eɓen continue hande ƴewde peeje holno mbaɗata surtout en peddugol bandugol toon to Minnesota e suko oɗo debbo mayɗo ɗon kamɓe démocrate eɓene ƴeewa républicain janta mabɓe pour ƴewde non seulement waylude gueɗe ɗe ganduɗa kanko administration mo Donald Trump waɗata ko fati immigration mais surtout yen yaltinde hono Kristi Noem ardade Homeland Security habruji men international ma guido toon to Greenland ene wayno ko kamɓe Greenland naɓe puɗɗima yaltinde sondage ji mabɓe pour wiide wonde ko ɓuuri hewde mabɓe ɗum noon ken won kono ɓuuri 80% jiiɗa wonde Amerique ko wona jimɗo e mabɓe habruji men ma naw en toon to Sénégal tugnade kadi ko Dakar actualité ko haali hono kanko Mama Ñango ene wayno oɗo sadio o porti avocat ji Ousmane Sonko cektirɗen habruji men ko jokkodirde Tidiane Niang ko fate coftal ɓalli e ɗum noon sirri oɗo ñalawma hande asetta ma en ƴeew kadi hol fottuɓe toon to Coupe d'Afrique des Nations ma en gattu joni jañoɗen e ɗiɗo tuttuji ko musidɗo mon Amadou Touré haalta e moɗon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sar Jam Hiire Mon binɗen e gardidi men ni habruji men guiɗa ɗum toon to Washington bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sar habruji men e États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington en wayni ko débat mawɗo fuɗɗima caggal nde oɗo debbo jaaro duuɓi 37 fela toon to Minnesota ɗum noon ko ñande alarba ɓenɗo walla ñande alhamis ɓenɗo ko way won fof en wayno oɗo saji joni kamɓe démocrate eɓen continue ɗaɓɓude républicain ji kewɗi yo jante mabɓe surtout yen pour beele wallude ɓe ƴewtade oɗo saji joni hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe laamu ko waɗata walla gueɗe département partout de immigration ko waɗata e warde ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa henne taw ko ala ko mbaɗi ɗum ɗo fof noon ne wayno ko kanko kamɓe démocrate en kadi oɗo saji joni ɓe mbi wonde ko kanko Kristi Noem il faut ko waɗe empêché ɗum noon ko hunde nde jogorani webde tawde ha ɗum jarten ɗo ko kamɓe républicain ji jogui contrôle ko fati congrès ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe républicain ji won fuɗɗiɓe yentude e mabɓe kamɓe démocrate pour ƴewtade oɗo saji joni waylude gueɗe ɗe ganduɗa administration makko kanko Donald Trump no waɗata pour tourner so yaade won nokkuji won surtout ene won guure ɗe ganduɗa walla won état ji ɗe ganduɗa kamɓe démocrate en laami siwtin ɗon tan ko guila o ari e pouvoir kanko Donald Trump e mandat makko ɗiɗaɓo haysindo e campagne makko o haalino ko fate en déportude yimɓe ngala kayitaji ummat ittuɗum e leydi kono noon ne wayno ko ñaññirɗo no fewi état ji ɗi ganduɗa démocrate en laami surtout neldude toon gardeji e surtout kadi neldude toon yimɓe jeeyaɓe immigration wiyaɓe oɗo saji joni ko fuɗɗi wadde ɗum ko ken wona sappo e nayyi neɗɗo maayi taw ko yimɓe ɓe ganduɗa potani fellede ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saji joni ɓe goni koye ƴewde kadi surtout kanko famille makko kanko suka debbo maayiɗo hono kanko Reni Good surtout e état kadi ko wayno état Minnesota ƴeewde holno ɓe mbawi kalmsirade walla holno ɓe mbawi nanguirde oɗo hen neɗɗo immigration ko fati ɗum ɗon haralaɓe hewɓe fatuɓe justice ene mbiya wonde ko gongira e gonga wona neɗɗo immigration ɗum noon ko jabade kanko vice président mo États-Unis ko haali wi wonde ko oɗon liggotoɗo e immigration ko agent fédéral ene jogui immunité donc ko wela wadde foof ene wawi wadde taw hay goto wawa wadde ɗum noddu ɗum ina lawol kono noon ene wayno ko sarɗiyankoɓe kaali mbi ɗum wona gonga par ce que état mo wawi wadde foof walla neɗɗo bawɗo wonde foof ene wawi portude goto e mabɓe foof e lawol tawde gueɗe ɗe waɗi ɗe ko gueɗe tawaɗe wonde ko o tooñi ko wawi wonde foof ene wayno ko sarɗiyankoɓe kadi mbi wonde ko heddoto tan ko wawde nawde mo kanko agent pelluɗo en e lawol tawde nde waɗata ligguey makko il faut ko ɓe daña preuve aji no fewi e ligguey makko mo waɗato kadi wonko welsidi hen ha o felli oɗo suka debbo wawi wonde foof oɗo saji joni kamɓe laamu ngo ɓe continue hande wiide wonde ko oɗo suka debbo woni joguino ko auto mum winno ko yande makko kanko agent e kadi kanko vice président mo États-Unis o wi wonde ko hono kanko neɗɗo immigration pelluɗo o dañino kadi kawuji baɗi noon won neɗɗo goto kadi ɗemno kadi yande makko hurtorino kadi auto muɗum kañum hurum dasdemo ɗum waɗi o gañi ko ɗum waɗi ngolɗo lawol ene wayno ko ɗum waɗi ngolɗo lawol ɗum waɗi mo fellude oɗo debbo ɗum ɗo fof noon e vidéo ji jaltuɗi ene holli vidéo ji jaltuɗi tugnade hande CNN ko holli wonde ko kamɓe immigration version
kamɓe laamu ngu geɗe ɗe ɓe kaalata pour wonde oɗo debbo hutorima otum yiyande makko kanko agent ɗeɗon geɗe fof en wayni ko cemtinade oɗo saha joni. Habaruji men international hande toon to Benin tungnade kadi ko winda toon toroje France International en woni ko dimanche janggo kamɓe benenaɓe ken hiise million ngaji jeetas ɓe jahata toon kadi suɓade ken won tandiri ɓe jeyana sadiyankoɓe ɗiɗo élection ngaji noon ko élection ngaji garɗi caggal kudsa ɗeɓɗo wadde toon mois de décembre contre kanko président Baptiste Talon ɗum noon kadi sifti toon kadi ko ɗiɗo kadi ko woteji fewnitade pour woteji goɗɗi baɗoji ñande 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom pour suɓade hol gardotoɗo toon leydi Benin siftin ɗon tan ko kanko Patrice Talon o jogorani wonde candidat e woteji garoji ɗi oɗo saha joni wani ko candidat ji ɗiɗi jogori foɗodirde pour ko suɓede yo gardo leydi Benin hen candidat noon ko coalition présidentielle nomi ɗum wiyete ko kanko Romuald Odanyi kanko wonno ministre toppitiɗo ko fate économie leydi ndi oto banggue noon ne wayno parti biyeteɗo FCBE kañum woɗo mum suuɓi ko biyeteɗo Paul Hunkpe ɗum noon ko ɓeeɗo candidat ji ɗiɗi ɗaminani potti e woteji baɗoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon ko lewru avril ɗiɗo woteji kala duuɓi tati woteji goɗɗi mbaɗɗo taw ko sardiyankoɓe ɗum noon koye janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ɗum noon e wayno ko caggal muɗum kamɓe Benin mbayditi calendrier mabɓe électoral ɗum noon ko woteji holno mbaɗ woteji ɗi fof mbaɗata tan ko lawol gotel e hitande donc ene wayno ko kamɓe sardiyankoɓe suɓeteɓe janggoɓe goto mabɓe fof suɓete pour duuɓi jeeɗiɗi donc e nder woteji garoɗi en wiya wonde ko ken wona nogas e nayyi jonde ko réserve na pour rewɓe ene waɗi parti ji joyi poɗɗidiroji ko woteji baɗoɗi toon to Benin. Habaruji men international hande tungnadi kadi sondage uji gummiɗi toon to Greenland ɗum noon ko nokku mo ganduɗa kanko Donald Trump mo continue hande mo wi wonde ko alay saago oɗon nokku wonta e jimadi walla wonta e nder jeeyi mo États-Unis ɗum noon ko nokku kadi ko dundi kadi wonde toon e jimadi Denmark nokku kadi mo ganduɗa kamɓe Denmark ɓe colonise no ɗum ha hitande ujunere 1953 ko noon tuggi nden wayno ko kamɓe Greenland ɓe ngala indépendance kono ne wayno ko kamɓe jeeyi koye mabɓe ɗum noon tungnade sondage uji jaltude toon ko ɓuuri hewde e yimɓe wonɓe toon ɓe mbi wonde ko jabol ko fate en est ce que ɓe jiiɗi Amérique wona jimɗo e mabɓe walla wona toppitiɗo ko fate kala rende kene wona 80% yimɓe wonɓe toon mbi ko kañumen ngala hen woni heddiɓe noon jogiiɓe ha hande kullol wonde ko kañumen koye mumen so tawi goni indépendant natti wonde jimani Denmark hawnaki ɗum noon ko hunde no moƴƴani ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kanko kamɓe communauté européenne eɓen continue ƴewde peeje fof bawɗe wonde pour holno ɓe mbawi dartorade États-Unis walla holno ɓe mbawi hadde États-Unis hutorade militaire uji nadde toon to Greenland ha hande tungnade ko ummi toon to Maison Blanche ene wayno ko won neɗɗo woni yimɓe ɓe ganduɗa en haalɓe wi wonde ko kanko damo ko waɗi mo yidde hebde Greenland d'abord ko famde wonde Greenland oɗo ndeɗo dunde kunde wande minoreji tiɗɗi e kadi ene wayno ko so tawi kanko Donald Trump walla kamɓe États-Unis ɓe keɓani jimde Greenland hawnaki mo e koyeno Russie walla koyeno Chine ma ƴewɗe ɗon peeje pour hebtude Greenland donc wawi wonde fof oɗo saha joni kanko Donald Trump peeje fof woni koye wadde pour d'abord hadde toon to congrès keftude doole ɗe jogui fof pour wawde hutorade militaire uji e yaade leyɗele jenen ko noon so ɗum ala en wayno kanko ɗum fof ne jaranimo pour hebtude Greenland. Habaruji men international hande toon to Sénégal e tungnade journal Dakar Actualité hono caɗele gonɗo hakkude kanko Mame Mbaye Niang ancien ministre e laamu Macky Sall e kanko premier ministre Ousmane Sonko tina ha hande ɓeydade luggidde haysinde wonde ko kamɓe hohoɓe wonɓe toon to justice ɓe goni ko ƴeewde peeje ko fate ene jabade ɗaɓɓade umminde toon to kanko la justice makko Ousmane Sonko pour uddide oɗo dossier biyeteɗo Prodac oɗon dossier kadi ne wayno takku kanko Ousmane Sonko gila e laamu Macky Sall ene wayno ko takkuno on Mame Mbaye Niang won gueɗe ɗe ganduɗa ene pour wonde dirtini kalisaji nde ñawore nde waɗi oɗon saha wonde o ronki addude preuve aji donc ene wayno oɗo saha joni ɗum ummima tan toon to hakkude makko tan kanko Ousmane Sonko e kanko Mame Mbaye Niang fati wonde oɗo saha joni caɗele gonɗe hakkude kanko Mame Mbaye Niang e kamɓe kadi avocat ji woni avocat ji Ousmane Sonko e nder ɗaɓɓaɗe ɗiɗi nde waɗi kanko Mame Mbaye Niang ɗaɓɓaɗe kadi bindaɗe 2 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kanko Mame Mbaye Niang ene wayno wawi wi kalimisade toon to procureur général gonɗo toon to Sara cour d'appel Dakar e kanko kadi bâtonnier
de l'ordre des avocats mo Sénégal e nder ko wuliti hen wi wandi ko omo porti plainte wandi ko avocat ji 4 ɗi ganduɗa en liggotoɓe pour défendre Ousmane Sonko hono kanko biyeteɗo Makoudou Ndour kanko biyeteɗo Massokhna Kane kanko biyeteɗo Magna Brice Sylvia e kanko biyeteɗo Abdinar Ndiaye ɓeɗo fof en wayno ko kaale makko gueɗe ɗe goden ɗum noon en wayno ko o porti plainte ko pour wadde ɗumen diffamation ɓeɗo fof en wayno ko kañum hoorumum nder conférence mo ƴefti ñande 22 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi 20 kaaldino yimɓe mbi wonde ko surtout wono kanko Makoudou Ndour o haali o wi wonde ko kono Mame Mbaye Niang kañum hoorumum ene wayno durtinino kaalis ken abbo e milliard uji ɗi francs CFA ɗum noon ko projet biyeteɗo Green 2000 caggal nde signini yamirore wonde ko oɗon projet yo fuɗɗo liggey mum taw hay marché goto meɗen waɗede ɗum ɗon noon e wayno ko kanko Mame Mbaye Niang ko caliɗo kaɗon haala wi ɗum ɗon ko hunde no wodani ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni planti ko kadi nana ɓeydi kadi bonnude oɗo dossier gonɗo toon to Sénégal ko mo kanko Ousmane Sonko wullitino o wi wonde ko alay saago dossier artiré pour beele dossier o en tawe wonde ko gonga beele ko haɗa wonde candidat hitande ujunnaji 29 beele ɗum ɗon itte ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo saha joni ene fada balɗe garoje ɗe so holno kamɓe hoɓe wonde toon to Cour suprême e kamɓe ko kadi bâtonnier ordre des avocats holno ɓe jaborto kanko complainte makko kanko Mame Mbaye Niang tugnade hande e Dakar Actuel ɓe mbi nder ɗaɓɓale makko ɗe waɗɗe kanko Mame Mbaye Niang o limisaki tan e portude plainte contre maître Makoudou Ndour en wayno ɓe mbi wonde ko kanko hono maître Abdi Nar Ndiaye kañum wormini wayno koko taka sibabunde gueɗe ɗe haali e wolof pour wiide wonde ko kudemo kanko Mame Mbaye Niang hono kadi maître biyeteɗo Massokhna Kane kañum hoorumum ene wayno koko taka wonde ko haali wonde won rapport gonɗo taw rapport en kañum hoorumum ene takkamo kanko Mame Mbaye Niang wonde o dirtini kaalisaji public ɗum noon ko document ɗum noon kadi e nder kaɗon haala kadi ɓe mbi oɗon document ene wayno ko tugnade ko hande koɓe kaldi ɓe mbi jogui ɗum koko maître Magna Brice Silva e nder hande kanko Mame Mbaye Niang ɗum ɗo fof ko hutorade kadi document ji ɗi gona gonga pour takkudemo ko wawi wonde fof kanko Mame Mbaye Niang omon ko porti plainte contre ɗiɗo avocat ji toon to Cour suprême mo Sénégal. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sare ma en jokkodiri joni Tidiane Niang o rokka en ko fate coftal ɓalle Tidiane Niang bisimilla jam hira moon musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde radio Diowo Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalle koye nder leydi Mauritanie jeencuɗi championnat foot hitande ujunnaji ɗe 25 hitande ujunnaji ɗe 26 pottitte kiiɗe hande 6e journée kippu Sinthiane Diama kañum heeɓi polgue yesso kippu Jingue taw ko logol gotol e ndiga Dawlel kañum heeɓi polgue yesso kippu Falakome e loggue ɗiɗi e ndiga kippu Saye kañum heeɓi fartange yesso kippu Dubango logui tete logui ɗiɗi Jewol kañum heeɓi polgue yesso kippu Mbagni logui nayyi loggol gotol kippu Tekane kañum heeɓi fartange yesso kippu Lig Saybo logui jeegom e logui ɗiɗi Rindiaw kañum heewindirno kippu Bogue Basse ko Bogue Basse wawi heɓde polgue logui jeegom e logui tati kippu Hayre Mbar kañum heewindirno kippu Ganki Jeeri potal ngal wawi gase ko ɗeki do partout Bogue Escale kañum heeɓi fartange yesso kippu Thialgou logui nayyi loggol gotol kippu Garlol kippu Thidé potal ngal wawi gase ko ɗeki on partout potal gasgal ko ɓoyani ko kippu Njolol kañum heewindirno kippu Sorimale ko Sorimale wawi heɓde polgu logui tete e logui ɗiɗi jeencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 kiiɗe hande 13e journée kippu FC Nouadhibou kañum heeɓi fartange yesso kippu Inter mo Nouakchott logui ɗiɗi e ndiga Keydi FC to stade municipal mo Keydi kañum heeɓi polgue yesso kippu Nouakchott King taw ko loggol gotol e ndiga championnat mo leydi Mauritanie 2e division pottal ñalawma hande kippu AS Armé kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Was taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo so woni 14h GMT FC Amitié ma heewdir kippu Star mo Arafat 16h GMT kippu AS Garde National ma jaɓo kippu FC Oasis Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe 25 pottitte ñalawma hande les deux quarts de finale 16h GMT kippu Nigeria kañum heeɓi polgue yesso kippu Algérie taw ko logui ɗiɗi e ndiga ngal ɗo pottal fetta ko to Marrakech 19h GMT to Agadir Égypte kañum heeɓi polgue yesso kippu Côte d'Ivoire taw ko logui tete logui ɗiɗi
andama pottirte demi-final jogori juude ko ñalawma alarba ne hawray 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom première demi-finale o jouwat koto Tanger to woni 17h GMT Sénégal ma hiwdir kippu Égypte deuxième demi-finale o so woni 20h GMT jouwat koto Rabat Maroc pays organisateur ma hiwdir kippu Nigéria Super Coupe mo leydi Espagne jaaɓi hatirdi ñalawma janngo 19h GMT FC Barcelone ma hiwdir kippu Real Madrid championnat mo leydi Espagne pottitte kiyiɗe hannde kippu Valence kañum hiwdirno kippu LC potel ngal wawi gasede ki on partout Gérone kañum heɓi fartaŋe yeeso kippu Osasuna logol gotol e ndigga Villarreal kañum samti kippu Deportivo Alaves logitete logol gotol championnat mo leydi Allemagne ñalawma hannde kippu Stuttgart kañum yeehe nder terrain Bayer Leverkusen fi ɗum loginayi logol gotol championnat mo leydi Espagne ñalawma janngo so woni 15h15 GMT Levante ma hiwdir kippu Espagnol Barcelone championnat mo leydi Allemagne ñalawma janngo so woni 16h30 GMT Bayern Dominique ma jaɓɓu kippu Wolfsburg championnat mo leydi Italie pottitte ñalawma hannde Atalanta kañum hiwdirno kippu Torino ko Atalanta wawi heɓde polgu logi ɗiɗi e ndiga ha joni fatte ndiɗon mbaydi AS Rome kañum samti kippu Sassuolo logi ɗiɗi e ndiga championnat mo leydi Italie ñalawma janngo so woni 19h45 GMT kippu Inter do Milan ma hiwdir kippu Napoli 17h GMT AS Verona ma jaɓɓo kippu Lazio 14h GMT Fiorentina ma hiwdir kippu Milan AC kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kayden calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde fof Tijani Yanga jarama bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare kabaruji min jogono noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aset sappo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou haaldanno mon won ballodiri no kadi e Tijani Yanga en jettimo kadi ko karalla men patuɗo e coftal ɓalli en jetti kadi hono Foutangue Diaw balluɗen ha gueɗe ɗe fof jaari yesso Foutangue Diaw woni directeur programme radio Jowol Sare yen mbaali jaam ha jangkaro on jarama